Ummatoje ɗuɗɓe yalɗiri ha sare Alhaji Abbo Usmanu mo Allah hinni nyalomare alhamisa 19 lewru sapporu hitanuji 2023 ngam anniyaje horejo leddi Cameroon President Paul Biya hosi ngam andutuggo kuɗe mako tilimde ha ngendam mako. Ɓe fuɗɗiri be do'aji. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Non be tokkiti be jable kosɗe soje en fere tawaɓe haɗo e ɗum man ɗo fuu be lutando horejo leddi Cameroon President Paul Biya Professeur Jacques Famdongo ministajo wakkilaɗo jangirle towtuɗe wakkati o yetti o hofni leyol ngol ɗo e non bo kadi lutando leñol Alhaji Abbo ɓiko biyeteɗo Abdoul Wahab hosi boliɗe o yetti horejo leddi Cameroon President Paul Biya be andutuggo babirawo mabɓe huwani leddi Cameroon e bo huwani leddi Adamawa e taweteɓe haɗo fuu ɓe getti ɗum. Lutando ɓiɓɓe leddi Adamawa biyeteɗo Baworo Théophile naibijo président Assemblée nationale hosi boliɗe kayumbo be ɓiɓɓe leddi Adamawa kayumbo anditi hade de kuɗe tilimde de Alhaji Abbo huwani jam'iya kaɗo e non kadi préfet Vina hosi boliɗe o yottini kofgol e fofo horejo leddi Cameroon président Paul Biya. Eten Jacques Famdongo lutando horejo leddi Cameroun. Et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous élevons, Monsieur El Hadj Mohamedou Abbo Usmanu, à l'aéroport du mérite camerounais, à titre posthume. Ariku nder ɓiɓɓe Alhaji Abbo on man sojejo o andini kadi babirawo e maynama ɗum jurum ɗum masinta amma accini ɓe neɗɗaku to Allah muyi ɓe tokkitan kosɗe mako ɓe huda be ɓiɓɓe leddi Adamawa ɓe timmini jonde nde be do'aji fere be taweteɓe haɗo ardiɓe ɓe gomnati be dinaji e jam'iyaji yalɗirɓe haɗo luttin wi'a Allah hokkumo aljanna firdausi.